On calminama on juwama on jettama yeeɓiyankoɓe Piindi TV sukay mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woniri yo jaɓe kissa Allah gone men en ñagodiri Allah nde ittanten o ɗo fiye coronavirus gonɗo e aduna o paynuɗo windere nde ñagade Allah lamɗo baɗo bawɗo yo Allahu lamɗo ittanen ɗum hakkillaji fof koko jowi beeli fof koko jowi hakkillaji koko owi pittali fof koko kaaɓi oɗo saaha joni kono Allah baɗɗo o ina wawi kadi ittanden ɗum so neɗɗo waɗi ko Allah wela so tawi kadi ko Allah tan jippini ko noon tan siforto eɗen joddi ɗo e Cheikh Tidiane Ka mo diwan Gandiol mo cuuɗimen Gandiol a diwan Ndar mo ganduɗa ko ngol ɗo watti lawol tataɓol ko omo arɗo e Piindi TV en jettimo no fewi jarnima mamo sababu nde suɓade mo koyete ko hono Piindi TV noon Cheikh Tidiane Ka calmina bandiraɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatul abdani wa shifaiha wa nurul absari ونور الأبصار وديائها وروح الأرواح وسر بقائها وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله شرن أبو من شلمني وندرابي وبي Piindi TV fof kala ɗo mbawi wonde dunde baba Adam hen en calmanimo kala inde mo yettoɗo muɗen mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam Samba Diop wondude Mansour Sow jogui kaɓirɗe ɗe Cheikh hade men yettade e namne ko adi fof windere nde fof no fayi oɗo afi mo ganduɗa hande ko actualité woni guinol golle jaydiyankoɓe windere nde waɗeɓe kolliti mbi safar ala so wona gande mumen kañen ɓaleɓe won hen ha to leydi Madagascar gardiɗo leydi ndi yaltini lekki ki wino wawi safrude ko fuɗɗi safrude ko fedde aduna yankere toppitine ko fate cellal OMVS wi lekki ki moƴƴani mawɗo leydi ndi yalti wi sifa mo ganduɗa ko kañum woni moƴƴo o eɓe gandi ɓe batti nandude hen goɗɗum gam bonnande ɗumen lekki mumen jiɗen wi tan ko beele ɓaleɓe walla onon oɗon cokki walla oɗon jogui miijo onon oɗon jogui ballal mon e oɗo afi walla ko tubakoɓe tan mbawi hen. Eyyi alhamdulillah namnima namdal baɗgal fayida oɗo zamanu aduna o fof no ɗeñƴi no faayi e oɗo rafi mo ganduɗa Allah tabaraka wa taala jippanima adi fof eɗen mbaɗa tan yimɓeɓe yoɓe duttade Allah saabu kala ko jiiɗa nattu fof mo Allah jippini woodi ko taki Allah jippanima wama asabaka min hasanatin fa min Allah wama asabaka min sayyi'atin fa min nafsik ɗum alquran wi en kala ko hemma e ko gandanɗani koko moƴƴi koye yurmede Allah ɗum immi kala ko hemma ko ganduɗa koko boni noon ɗum immi ko e maɗa ɗum ɗo noon ko batte e golleji yimɓe saabu zahara al fasadu fil barri wal bahri ɗum alquran wino wonde ne bonande feeñi dow e jeeri he e gueeci he fof yimɓe woni toñoɓe ɗum noon kala ɗo heewi wadde rek Allah addat nattu muɗum alquran noon no wiya en wo yahluqu ma la ta'lamun on ɗon ma joom en gande ɓe fof ɓe mbi ko hen Allah nahni ko windata ko yimɓe ganda wo yahluqu ma la ta'lamun Allah hina taga hina winda ko ɗon ganda ɗum ɗon no hina jeeya hen oɗo rafi wiyeteɗo virus coronavirus mbo Allah addi eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala nde Allah ittanta en ba e barke alquranul karim safara muɗum noon no woodi andi ɗum on gandu ɗum on mbo anda ɗum kono wiide safara muɗum ala saabu ñabbu fof mbo Allah tabaraka wa taala jippini adi o jippinde ñabbu o no jippina safara muɗum noon waɗi anduɓe waɗi ɓe ganda min ko desnami ko yimɓe tan yoɓe dutto e Allah ɓe mbaɗa du'a wuji tahsin ko renataɓe e waba uji jippotoji saabu nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam e zamanu muɗum wona ɗum ɗo woodina anani e zamanu mum andi zamanu mum ɓuuri moƴƴude zamanu meɗen kono zamanu mum ko ɗum ɗo woodina te ɗum woodi kadi o yamiratno yimɓe kadi yoɓe dutto e Allah yoɓe du'oto heɓe keewa koɓe mbaɗata du'a heɓe muslo e Allah e bonande jippoto dow asman e bonande jaltoɗe nder lesdi ɗum ɗo noon heɗen ñaago Allah nde Allah ittanta en ɗum ko yimɓe poti ko wadde tan koni ɓe ndento heɓe mbaɗa mesure de barriére o e kadi heɓe gaccita hakkille kadi ko médecin ɓe kalata ko saabu alquran wi fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi wa ulil amri minkum woni joom en ha joni kadi ulul amri e ɗeɗo gueɗe noon woni hoko médecin ɓe safara muɗum noon minen komin ko hen mbaɗata e komin ko hen desdirta yimɓe woni komin ko mbaɗanta koye amen mbiɗa ɗum mbaɗan ɓesguji amen guila nden nde fuɗɗi ha joni Allah tabaraka wa taala no reeni amen hen no reeni hen ɓesgu amen no reeni hen kadi ɓemin gandandir ɗo wirtaki haydara ko wona wirduji e ko gandanɗani ko gueɗe ɗe ganduɗa ko windate no loote pour no si waba o jippima
Allah tabaraka wa taala wawma hen rende ɗum ɗon fof nani ɗo inchallahu taala eɗen ɗum jamira bandiraɓe kala mbawɗo tan hombo wirde salamun qawla min rabbin rahimum temedere e caɓantete go'o inchallahu taala kala birdo ɗum ma Allah renma e rafe he resfen taw yawana fewi salamun qawlan min rabbin rahimin temedere e caɓantete go'o temedere caɓantete go'o binda ɗum birda ɗum temedere e caɓantete go'o inchallahu e adad wo ko go'o itto caɓantati walla no waɗa fof tan ko dafu noon sina waɗe watta ko idorta ɓuuri ko famɗo idorta ko go'o o tega hen caɓante ɗi tega hen temedere nde a jaam Cheikh Tidiane ka ɗon min jaanimama no fewi garten to banggue ƴewgal no heewi jeddi gonɗi e nder hen won hen mbiya jeddi ɗi ko ƴewgal ngal ko ƴewgal ñengui ɓe mbiya ɗum ɗo ko o ramli tan ɓe mbiya ɗum ɗo ko naggam e naggam o to banggue ƴewgal an gande men hanki fina tawa e gande ɗe ganduɗa koye Qur'ana ƴetta holen ko ɓurɗa wawde gollorade eyyi ko ƴewgal ko enen mbiyata ɗum ƴewgal hewɓe no wiya ɗum listihara noon ko dande arab eyyi woni suɓnude Allah tabaraka wa taala e komo jogoriɗa ko nadde tawi ko jiɗɗa nadde koye dewgal walla jiɗɗa nadde koye place walla jiɗɗa nadde koye galle jiɗɗa ko liggade naggam e naggam kala ko jiɗɗa ƴeewa ɗum ko hunde nde ganduɗa noon no woodi cosaan muɗum e diine he saabu nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam no jangguini ɗum e sunna muɗum ɗum ɗon woni liyete ko listihara anani no warre noon gueɗe kewɗe woɓɓe ne mbaɗir ɗum e ndiyam woɓɓe ne mbaɗir ɗum e leydi woɓɓe ne mbaɗir ɗum e wana kurus mumen woɓɓe ne mbaɗir ɗum woɓɓe ne mbaɗir ɗum ramlu o nen no woodi kañum nene seydina nelaɗo goto biyeteɗo Idrissa alayhi salatu wassalam kañum wonɗo mbo Allah jippinno ɗum e dow muɗum ramlu firata ko ceenal e PULAAR wadde sa daari heri he waɗoɓe ɗum ɓe mbaɗir ɗum ko e leydi joni noon de Jibril ari janguit ɗum o wi ɗum ko janguit ɗum happar wi ɗum ƴewanam hoɗo Jibril woni o toɓɓani ɗum on darani ɗum o wi ɗum tawi woni Jibril tawi wona an woni Jibril wodani ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hunde daguide minen noon komin ko hen liggorto ko listihar min ɓuuri suɓade e banggue gollirgol amen e donte nak meɗen mbaɗa gueɗe goɗɗe ɗe foof kono listihar o da min ɓuuri suɓade ganduɗa ko a waldat hen ha wiyata kala ko jiiɗa layana jomuɗum no yaltinan jomum sadak no yaltinan jomuɗum kadi lawol ngol o rewata ha kayde ko yiɗi ko Allah wawa ɗum ne weɓnande firti ko Cheikh Tidiane ka no gonɗini gande men fina tawa kono so neɗɗo addema haaju ya ƴeewan ɗum ɓurta abbade ko banggue l'islam eyyi ɗum ɗo min ɓurata adda saabu koye ɗum min neha ɗum min tawi jinnaɓe amen heeɓe mbaɗa minenne koye ɗum min waɗata ɗum ɗon min mbaɗata meɗen noon mbaɗa kadi gande amen fulɓe saabu minenne komin fulɓe enen fof ko en fulɓe mbawata wasde wat gandal fulɓe wona condi en e jati en ɗen ɗon gueɗe ɗum fof no waɗe kono e fewti kam e banggal ƴewgal kam ɗum ɗon kam min kam ƴewratmi ko listihar enani woni ko ganduɗa o tabitɗa e sunna e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam beele hande wadde ɗoftade kuule mbaɗowo listikar ina weeɓi mbaɗanteɗo e mbaɗowo saabu won heewoɗoɓe listikar commande e nokku beeɗo taw ko ñamata ko jiiɗa e naggamo walla ha saba naggamo e kadi neɗɗo yiɗa wadde listikar taw ala ɗo wadde neɗɗo o e ko nandi hen eyyi simi faami ko jiɗɗa ko namnade andi no woodi ɗum ɗon ko halwa yahnirte noon halwa mbiyatmi yaafata komin joomi halwa komin joomi halwa yahnirte noon halwa woni ganduɗa il faut jeewa so daari dande nde ko dande arab firata ko halwatu woni yewde jeewa ma jeewa an tan gona an ɓolo anani no waɗe balɗe tati no waɗe balɗe jeeɗiɗi anani no waɗe balɗe sappo e go'o no waɗe capanɗe balɗe wawi yaltinede enani alquran no woodi ɗum ɗon ko halwa waɗirte noon halwa noon ɓuuri yaw e haaju kam haaju fof mo neɗɗo wawi jogade dow leydi halwa kam ɓuuri hen yawde halwa no woodi halwa mo ganduɗa halwatul hamdi mo wiyete halwatul hamdi mo natte ko balɗe jeeɗiɗi mo heewani eyyi balɗe jeeɗiɗi tan mo natate mo heewani e si ala haaju momo accata e haajuji bani adama eyyi si neɗɗo natanamamo kam danaka e gurnamo hitande he gotol ene wawi fewnu aduna makko listihar noon ko mbiɗen ni ƴewanam tuuta ɗo walla kala haaju ma listihar noon namnaki yewde listihar namni tan ko andude inde jomum nde e inde nene mum ne namni kadi andude seeɗa kadi e banggue koode saabu neɗɗo fof neɗɗo mo jiiɗa homo yaaha dow leydi mo jogui hoodere kawkabul ardi e kawkabul sama'i hoodere mum dow asman nde nden ɗon sine yaaha neɗɗo gueɗe mum jaaha sine darima rek neɗɗo o dañat probléme dañat caɗele aduna dartoto
ɗum noon addata jojo nana neɗɗo wima min de ko dañatnomi komi hortima ɗum dañi joni gueɗam fof koko darti ɗum ɗon hina waɗa tawata hoodere makko dow asman nde dari hen hoodere makko dow leydi nde kamɓe tonnodiri noon ɗum ɗon noon mbawɗa ɗum andude rek andude seeɗa e banggal hoode ɗum mbawata andude ɗum ɗon kadi andude koode ko sifo mum ko banggue ma jangge no tubakoɓe jangge gandal ko gandal fof ko ma jangge gandal kam gandal dow koode ko ma jangge husil kitabe ɓe quwwatina Allah wino ko annabi Yahya e nder Qur'an o wi jaggu deftere nde ɓe quwwatina e cembe woni kat e tinnare woni tampere gandal ko ma tampane kala gandal bawgal wonte ngal woni gandal nasran e gandal alquran kala bandal bawgal wonte ngal fof ko ma jangge si wawe kono noon neɗɗo janggani wiya tarota ɓuuri heew addata erreur ene heewi yimɓe wiyoɓe kala ko memmi fewata ɗiɗo ɗumunaji mi teskima ko nanmi fof yahata hayso dañiteno somi naati tan natta dañede ɗo gommi ɗo alalan fof gueɗen fof ko uddiɗe ko nandi hen ko jabotoɗa jomum eyyi ɗum no waɗata ɗum e bani adama no heewi saabu nelaɗo sallah alih sallam si finino subaka la fini janggatno du'a goto a'udhu billahi a'udhu bi kalimatillahi tamati kulliha min sharri ma khalaq ko molo Allah e konguɗi Allah tedduɗi ene ɓona bismillahi rahmani rahim wi sirri bi khafi lutfillah bi laɗif sun illa bi jamil sitrillah tashaffatu bi rasulillah ha du'a o gas ɗum fof finin homo janggatno ɗum ko adduno hen ɗum jangga bani adama si Allah windi ɗum happari woodi qarinam wadde muɗum woodi ko wondi e muɗum ɗum ɗon ko wondi e muɗum hina waɗi ganduɗa ko cheyɗanuji cheyaɗinul insi no woodi cheyaɗinul jinni no woodi cheyaɗinul insi yimɓeɓe waɗi ɓe ganduɗa ɗemɗe mumen ko posone siɓe jii siɓe kaali e ma rek ɗum no waɗa répertiqué e ɓandu maɗa no wawi sa yaha udde arsuke maɗa kortoɗa heɓde haydara ɗum firni nden tottanmami hen nulaɗo sallah alih sallam ko Allah windi ko fof kay ɓuuri ko Allah windi ko fof kay taki Allah windi ɗum kono hay kañum yeehi ha ɗum ɗon jaggi ɗum ha ɗemgal jaggi ɗum e yitere jaggi ɗum ha gueɗe mum dari fof mum ha wattinde Allah jippinen ɗum qur'ana cimoje ɗiɗi biyeteɗe mo awisatayn qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas sa jangguiɗi kon ayaji sappo ngo sa rendaniɗe sirru mawɗo noon nani e heeɗe mbolem ko kala ko gandanɗani ko neɗɗo hina waɗane ɗum pour uddito ɗen ɗon cimoje heɗe ndenda hen kay aya goɗɗo no wiya in yakadu lazina kafaru ene ɗiɗi darde la yasbiqunaka bi absari ɓe leƴƴoma guite maɓɓe eyyi eɓe leƴƴomaɓe guite maɓɓe on ɗon aya kadi mo warre ɗum uddita neɗɗo ɗum noon ko kalata ko neɗɗo noon woni ko terata ko neɗɗo e banggue arsuke mum e banggue udditare muɗum e banggue gueɗe mum foof kala ko natani tan ɗum daro ɗum ɗon no waɗa yitere no waɗa ɗum ɗemgal no waɗa ɗum rab no waɗa ɗum ɗon foof noon wonti ko e bani adama sertata e muɗum ɗum wadde neɗɗo kala tolniɗa tan haɗa foti e ƴewde du'aw e banggal ko wiyete ko ndenka woni tahsil saabu ko du'aw ko heewata ko du'aw ɗum ko woni fof ko ɗiɗi tan ngoodi ma woni neɗɗo ɗaɓɓal ko renata ɗum walla ɗaɓɓa ko uddita ɗum ɗiɗi tan ngoodi e ɗaɓɓa tan ko renatma e ɗemɗe renatma e loru ɗemgal noon wona ɗemgal tan lorata ne saabu mi wiyima ko toujours hino waɗi woba uji ganduɗa ɗe jippo dow asman siɗi gaari kala mo ganduɗa préparani ɓandu maɗa a renani hoore maɗa ko dow ma ɗi janata mo ganduɗa waɗa waɗa zicre aɗa inna Allah tolniɗa foof aɗa waɗa du'a tolniɗa foof ɓandu maɗa ɗin ɗon so gaari jippata ko e dow ma ɗum noon wadde neɗɗo tan ɓandu ndu tan sa awi lekki misalo tottanmami sa awi leɗɗal ñande foof a rosat ngal ha ngal daro bani adama ne ko noon way ɓandu ndu a rosat ɓandu ha ndu fuɗa sino fuɗɗi ndu dari noon ɗon hay goto wawata haydara wadde ceerno haali nane mbiɗa ɓurnaɗo windere yitere e ɗemgal jaggino ɗum saaha wooda wiiɓe ɗum ɗon ko bida seernaɓe jotto mine cafa ɗemgal ɗum ɗo ɓe ko bida beele mata ɓe janggani aya o mbiɗa o walla ko holɗum eyyi si en mbi bida no fecco fecce joyi wona ñawoje saria e no wodi bidaji ɗi ganduɗa bida mahmouda bida masmuma jiɗa mo ganduɗa ko bida jettaɗo ko ganduɗa koko fuɗɗa caggal nelaɗo waɗano ɗum de kono ko fuɗɗa caggal nelaɗo kono noon nafoore kadi gartam kadi nani hen wonan julɓe foof ɗum ɗon sino waɗe classe waɗte classe ko bida mais bida hasana no wodi bida mo ganduɗa noon ko bida mo ganduɗa ko bida seyyi'a bida bonɗo woni bida mo ganduɗa ko puɗɗaɗa diina ko alano hen wona hande julde misama totalement hen julde tisbar ko darɗe nayyi si neɗɗo ari ɗo hande wi en tisbar ko darɗe joyi on addi bida bonɗo saabu watanaka nela sallallahu alaihi wa sallam
woodi ko fotno yettinde diine he o yettinani ɗum noon wadde o tuumali nela suudde te hino jombi e makko suudde ko Allah totti ɗum ko sabu Allah wi ɗum balligh ma unzila ilayka yettin ko jippina ko e maɗa no woodi bida noon mo gandanɗani ko bida jetta bida mahmoud woni bida mo gandanɗani nelaɗo waɗani ɗum certes mais nan no woodi kam waɗama caggal nelaɗo sahabaɓe mbaɗi ɗum saabu nelaɗo wiye ɗum wino ko cukke sunna am ko sunnata khulafa o rasidina ɓe lomtiɓami qur'ana nelaɗo immotoɗo winano ko e guri ko guri winda ɗo caggal nelaɗo waɗa muula waɗa defte enen fof keɓɗen hen tarawih nafila lewru korko koye zamanu seydina oumar ibnu khattab ɗum waɗa wadde noon ɓen wi'oɓe ɗum ɗon ko bida wadde soɓe jangi qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffasati fil uqad naffasat woni ɓe fiɓoɗo min tum eɓe kaɓ ɓen woni naffasati fil uqad fiɓoɗo wadde ɓen kay Allah inni ɓe qur'ana ɓen noon wa min sharri hasidin idha hasada e sharri e bone hasidin gañ idha hasad so añi qul a'udhu bi rabbin nas kadi sa jangina kadi ko noon wadde kay bida noon si wiyama bida woni ko ala ko arani qur'an arani sunna arani ijma arani qiyas joom en gamɓe fof ndiwiɗo e banggue fof te ɗum ɗo kam sa daari qur'an haalanma ɗum a jarama ceerno Cheikh Tidiane Ka kala e moon dawɗo ɗo yimɓe ina binda mbaɗa commentaire so gasi nodda amen less ina namno walla ne mbi hino ko naggam mo yimɓe heɓe mbi to banggue joƴƴinde neɗɗo e dewgal debbo o walla gorko o wonɓe ne jaa hen huune hol sirluma hen eyyi alhamdulillah jettude Allah rek beela humat beele ko baaji kaɓɓete walla woodi ko haɗɗete barkeji barkeji cire muɗum cire barkeji sire barkeji woodi ganduɗa koko ɗum ɗon waɗirte haqqe no woodi jatol muɗum no waɗirte ɗum ko sirru o ɗum no woodi kadi ko ganduɗa ko aset ubbe ɗo leppata ganduɗa ɗo ɗum nokku selliginte toujours gasa mbaɗa ɗum ko sewnde tan aɗa si yeehi ha changre ha ñoli tan kala jomum wawi won haqqille muɗum artat e muɗum wona debbo mo ganduɗa caliɗo jooɗade dewgal mum walla debbo mo ganduɗani kadi donkuɗo dañde gorko ɗum ne wiyima ɗum ne woni waɗata ɗum sabu zamanu tulniɗen ɗo hannde sa daari mawɓe men idam suka debbo dañatno duuɓi sappo ɗiɗi sappo tati tawta ko dañi joom galle mi joguino hen sirru mi joguino hen koɓe mbaɗanta ɗum e ɓiɓɓe mumen e ɗum ɗon fof naneni ɗo no waɗe joni noon hannde noon haɗa yiya neɗɗo debbo wona e galle ha daña capanɗe duuɗi walla capanɗe e joyyi tawa daay goto mbi ɗum salamu aleykum mataw ko joni rewɓe ɓuuri hewde kadi mataw kadi ɓuuri hewde ɗum noon ko gon neɗɗo no toujours noon e wiide rek qad zahaba arbabu ko inna man sara ala harbin wasal e wata wi noon e waɗatno ɗum ngala ɗo joni ala hande kala ɗum sukaɓe hino waɗi en ganduɗa heeɓe toppiti ko mawɓe gaccuno ko ɗo heɓɗum mbitta ha ɓe jogui ɗum sa natadiri e mumen tan no Allah waɗanno tawfiq ko gorko watte ha jooɗo ko e ko debbo watte ha jooɗo ko beele ko lekki ki goti barakewi ki walla gorko o lekki mum ko banggue debbo lekki mum ko banggue sa ɗe joƴƴine e goto fof ko gotum fof gotum ala mumen garɗo ko mbaɗanta ko mi sertat tan ko koye jomum en ni no yimɓe ngar sabu yima yimɓe kadi nder potani yimɓe ni inɗe maɓɓe ɗe certiri noon yimɓe certiri ni no mbaadi maɓɓe certiri noon ɓe certiri kamɓe yimɓe noon certiri neɗɗo fof noon e laawol muɗum ene waɗi neɗɗo ganduɗane ko naaril waɗi ganduɗa ko hawa'i waɗi ganduɗa ko maa'i waɗi ganduɗa ko turabi ɗum ɗo fof noon koye fof ganduɗa ɗum mbawa ha joni kadi lijjide gueɗe neɗɗo neɗɗo so arima tan automatiquement poɗɗa ko andude kay fof woni tabiya muɗum woni bindude muɗum mbaɗa analyse tout koye mbaɗa ni ɗon mbaɗa ganda ko woni bindude muɗum sa aɗa andi ama andu hoɗo ndewdata e muɗum sa anda ɗum noon aɗa wawi ñaganade neɗɗo duuɓi a yiyata hen résultat Allah noon jogui fof yeeɓiyankoɓe Piindi TV gonɗen koye yewta men gande men fina tawa kono men ko Cheikh Tidiane Ka mo Gandiol diwan Ndar ngol woni ɗo lawol makko tataɓol ceerno Cheikh Tidiane Ka gaga joƴƴinde nde ko kalɗa joni ko gueɗe worɓe gueɗen kala joni e ceerno goto babaw mbiɗa haaldinde muɗum kañum noon woni goƴi muɗum omo andi so heeɗimo omo andi ina heewi ina luuda no feewi hewɓe hen hannde ko gonga nde ɓe kolliti
hade mon wattude haalde radio ɗi yimɓe nana koye tubakoɓe toon e ɓuno waade yaade pharmacie ngaji ɗi jiloo leɗɗe kono gotte haalede ko joni woni sénégal naaɓe nigér nangam e nangam ene heeɓe heewɓe ne mbiya leɗɗe ngaagu ene heewi baawɗo hokka neɗɗo dañi hen ko yinno ko kono waɗa hen batte woni effet secondaire beele ono leɗɗe moɗe ne mbaɗum walla ala woni nafde neɗɗo o kono so ya ɓooyi tampinoyamo adde caɗele goɗɗe eyyi haɗa andi leɗɗe Allah koko fonki leɗɗal ha indiri ɗum simore e nder alquran kada jangol alquran haɗa janga surtout zeytun surtout o zeytun o tini o zeytun o kosi Allah woodi leɗɗe woodi tunique leɗɗal wiyete noon o zeytun leɗɗal wiyete noon wonde ma leɗɗe kuusaji leɗɗe ñeemi lawɓe waɗa kuusaji zeytun oma raw ɗum eyi ɗen leɗɗe Allah no inniri arde ɗe simore e nder alquran joni ɗen leɗɗe noon Allah noon no funki leɗɗal ha woodi e leɗɗal wondi hen o tini o zeytun kala jangol alquran a janga ɗum ñande joni noon ngal ɗen Allah noon nde fonki leɗɗal ha woodi leɗɗal waɗi hen sirru sa daari leɗɗe eɗe mbaɗi bel eɗe mbaɗi kaɗɗero eɗe mbaɗi baɓɓe guiye eɗe mbaɗi ñaɗɗe ɗe mbaɗani guiye ɓe ganduɗa ɓe ñaɗani ɓe ganduɗa ƴe fof tawi ɗon gara ƴeeŋa hen ngo cahaako ɗe waɗi ganduɗa sa ari wawa heɗe hen ala sabu ɗum waɗi guiye joni noon e ɗum gandata Allah no woodi sirru mbo Allah waɗi e leɗɗal ala fof ko neɗɗo ñawdorta woni ñabbu mo ganduɗa ko leɗɗal wawa fayi neɗɗo ko leɗɗal wawa ñawdude ɗum Allah walla leɗɗal wawa waɗande neɗɗo e banggal udditare e banggal fof colli muɗum e ɗaɗɗi fof ñawda e ha ko fof minen komin koye ñawdirta affaire ɗum layata affaire voilà komin ñawdirta ɗum ko mi ɓooyi liggade ɗum alhamdulillah Allah waɗanami hen toppe ɗum tolni fof e no woodi hen ganduɗa ko koko lootete mo wiyama laabu neɗɗo toujours woodi ko wondi e muɗum rab ne jagga neɗɗo ha taw ganduɗa wawata rendude e joom suudu muɗum rab no waɗa ko tawata haydara heɓani neɗɗo noon no yaaha ngaw ganduɗa goragu ngu ala doole tiiɗata ɗon kadi heno woodi leɗɗe ɗe gandanɗani woodi ñalade ne gasoytade no woodi no pewnirtade no woodi kadi mana ko ƴettata ko hen woodi poɗɗa hen ƴettude fotani ɓurtinde ɗum ɗo ko ɗon noon woni probléme sernaɓe heew ko itta e lekki go sa ser walla woccat walla asat ɗaɗi no juyɗo haarata no woodi no asirte no woodi no wotirte tawi woccat no woodi no sirirte tawi sira wona yaade tan leɗɗal ngal tawa ngal heɓa dari tan ƴetta tan coɓɓa tan mo wacca tan ɓuura fof ngal tan mbaɗa alano wona noon woɗirte waɗi hen ɗum conele ɗe gandanɗani ɓurnata ɗe ko suka debbo tokoso mo gandanɗa o siwa taw yiide siwa taw tolna taw e yiide affaire rew walla siwa taw heɓde jontal no woodi hen ɗin ɗon condi kadi no woodi no mbaɗatani sa totti neɗɗo tan gueɗe mum feewa taw ko cukalel dewel tokose ɗumdi cukalel dewel tuuta ɗumi joni noon ko taw ko batugel wonen ɓe batugel ellade walla wattani ellade taw ngel wattani ellade ngel ɗunon kin lekki ɗunon kin ɗon lekki no woodi kadi ko tawi ko affaire goragu ngu ngun ɗon kam an fewna tan sa fewni ɗum ha parɗa noon no woodi hen neɗɗo ƴettan wi no woodi hen ko lootete sabu toujours ɗan ɗum no yaha hen sabu affaire goragu ɓuuri heersi neɗɗo wondi e ɗum taw tan ratnani hen rata no renda hen seeɗa takata jojo eɗen mbaɗan neɗɗo kadi ko loototo e ko yarata so yari ɗum tawi tan wona ko ganduɗa ko ko jibbitinaɗo hen de ma iwmo ko jibbitinaɗo kam jibbitinaɗo kam noon ɗum kam min mbawa samba joom no ɓeeƴam gil nane ɓe heddi koje maji seeɗa kono hokkami namdal hayso ko namdal gotal mi haali nan yimɓe ɓuuri artude ga banggue men ga eɓe keeɗi eɓe gandi mi wiyani foof par ce que neɗɗo wawa wawde foof Allah tan wawi foof neɗɗo sabin tan to banggue ɗaɓɓe ne kayitaji ko nandi hen eyyi banggue ɗaɓɓere kayitaji en ko ɗum waɗi yimɓe no fewi ko ɗum waɗi yimɓe kono alhamdulillah en ɓooyi rewde ɗo heɗen hen liggo eɗen liggata hen e yimɓe eɗen jetta Allah tabaraka wa taala Allah no waɗani hen sutura ɗum kam en ɓooyi haal ɗum ɗo yimiomi ɗum ko laynoon ko ɗo tan laytani hen woni kono yin ko nerdirta hen neɗɗo wadda ɗum koye leydi ndi ɗi woni lesdi ndi heɓata seeɗa waɗa ɗum hen looto ɗum si allahu lamɗo jaɓi kala ko ganduɗa kono heeɓe ndin ɗon leydi e banggal kayitaji e banggal droit mo heɓɓe e banggal coow e banggue laamu ɗum ɗon foof ɗum no itti ɗum ha laaɓa ɗum
ɗum kam danaka mi jurnatake hen eɗen gandira ɗum e yeɓoɓe wowɓe yeɓde Piindi TV ɓe gandira amen ɗum ɗum ɓeɓe liggodalmi hande aɓeni jeeɓa aɓeni jeeɓa émission o heɓe gandi min ɓooyi liggode liggade ɗum ceerno Tidiane Ka hol konngol ma ngol panta e banndiraaɓe hoolotoɓema hooliɓema jiyanima gandama ɓirta warañede ko ñammitino ɓesguji mumen ko mahanno walla cooda otoji guitta nelduma gam yakoradema holko ngol panta e mabɓe eyyi ko yakar maw eɗen mbiya tan konngol ngol kam wona e maɓɓe abbi saabu heɓe kam anniya maɓɓe ko moƴƴere anniya maɓɓe Allah yoɓata ko anniya ana ala zanni abdi bi fa in zanna hayran fa hayran wa in zanna charran fa charran Allah wi min ko ɗo maccuɗam jorti kam ɗo ko ɗon goni jojo noon neɗɗo nodduma wima ceerno mi neddi ceerno kaari haalisam tawa waɗananimi mi heɓani mi noddimi ronki ɗum heɓde wadde konngol ngol koye ɓen ɗon foti abbade mbiyami tan neɗɗo fof neɗɗo kala ko haɗa waɗa kaɗa ñammina ɓesgu maɗa haɗa foti ƴewde ko ñamminta kono ko tagui saabu kala kam ala ñana yawmal qiyamati ala neɗɗo buusata place sina mbuuɗo foof mbo joguiɗa ma Allah namnam hoɗo guittuɗama e hoɗo nafkuɗama wadde so haɗa ƴetta jawdi neɗɗo yo taw haɗa ƴettiri ndi eko weeli ɓerde mum eko laaɓi yo liggodon kadi so oɗon liggodo kadi liggode kadi newna lawol so ɗon newni lawol ma Allah tawtu on hen sabu al mu'minuna ala shuruɗihim julɓe fof ɓe goni koye chartiji maɓɓe noon nela wino joni si en carɗodiri ene ɗiɗa ɗo ɗo nanodirɗen ko ɗon eyyi heddi noon ko neɗɗo ƴetta jawdi en jaaha jawta lelɗa ɗanɗa cikka a daɗi ala a daɗi ɗum kañum kona a daɗani Allah Allah nani ndaara adi en gacci ɗum ɗon hakkille no feewi neɗɗo no wona ɗo woɗɗi nodduma téléphone ƴetta ƴetta haalis muɗum nelduma yiyanima ko yakar joguema wadde an haɗa foti tinnade ha on ɗon yakar wasa bonde a jaama Tidiane Ka yewtere men Gannde Baleebe ɗo e Piindi TV en jarnima yeeɓiyankoɓeɓe en ñaaguima Allah sabobinoɓeɓe e moɗon yo Allah hokkuɓe dañde koɓe jiiɗi ko onon yo Allah hokku on wune o kala hen ko neɗɗo wawa yo Allah hokku neɗɗo o wiide mi wawa walla mi anda saabu koko wallata so ceerno goto haalama ko moƴƴani ko foof en kaala minen so jeydiyanke mi toñama tan ko jeydiyanke ko foof toña ɗen ɗum meccal fof ko fasaɓe yo Allah hokku en nadde ko mbawɗen mbaɗen ko mbawɗen sen lema ɗanoɗen namdal noon Idrissa Niang Thiawaye jeeyaɗo Faris gonɗo les Andelys département nord wondude e mo ganduɗa ko Dawda Kaba Soumaré gonɗo Manfla Joly e mo ganduɗa ko Hamidou Ba Hamidel Waly to Waly Diantang e Amadou Diallo ma namdal mabɓe jabte ɗo so Allahu lam ɗo jaaɓi gasi ha laaɓi to kaɓirɗe ko Samba Diop e Mansour Sow Abou Samba Diop e salede nde koɗo men ko Tidiane Ka ngol waɗi lawol tataɓol ɗo eɗen mbiyamo Allah jarama o jarama ko ɗo katten ha lawol gongol so jeeɗo ñaawi